ɗum waɗde buzz. Parce que esthétiquement, classement o ne yaade plus de 80 000 vues. Konko woni dow, rewi heen son Kapi King KMA o. Jo onon, on classe, ko kalɗon heen, ko tagi affaire o waɗi succès, succès mo hiɓo. Jibi, aɗa arde walla? Non, ar, ar, ar. Bon, en fait, no mbiɗa ni, parce que sa ƴeewi hannde classe uji actuellement kam, bon, to njareɗen ɗo actuellement ni, Man Bour ɓuri woni gagnant o. Côté YouTube o fof, parce que kañum ɓuri hewde view, ɗum kam en njii ɗum. Gila e Bullshit o noon haa faade hannde. Eyi, parce que eɗen hoto njejjiten kadi Man Bour o wonaa rappeur tokos. Donc, groupe Ɓisidde, soyno ngannda ko groupe goto mo nganndanɗaa hoore ma ene jogii public. Kadi so ɗon teski public makko walla kon fansiiji makko fof ko fidèle. Bon, o jooɗiima, o jeeɗi, mais ko arti ko fansiiji makko ɗi fof njiitaama. Parce que o jogii ko fansiiji fidèle. Manda sam faami. Kadi hoto njejjiren, no waajibi e clash o nde, en moins de 24 heures, en moins de 24 heures, o yaltini, o waɗi tan hono ngaaka waɗi ɓeyto ni, Akhlou Brick ni. Donc, o mérite respect, o mérite kadi affaire o waɗe exploité haa ɓuro ɗo. Kadi Mass kadi, bon, peut-être ɓuri ɓe parde benne, hein, parce que actuellement, nan studio, amin jogii réalisateur maɓɓe, nan ɗon, fof nan ɗon, ko pari, a faami? Kadi vraiment, konko ne, clash uji makko ɗi, ko ari ko kadi, o clasha ko, waɗi effet. Change game o, woodi kadi to nawi game o. Heddi noon, e nder heen, won yimɓe yiwooɓe ɗum ƴettooje ɗe négativement walla ɗi genre uji. Kadi ko joomum sentir waɗde, no mbiyatmi ni tan, min kam mi wiyata mo heewi ƴettooje walla heewaani. Heddi, bon, heddi ko affaire o woni hollum. Joomum en yo ƴeew, parce que won wiyooɓe son effet coté o alaa ƴettooje, kañum en njiyaani ƴettooje. Eyi, heddi ko joomum en yo ƴeew ko joomum haalata ko. So tawii ne waɗi ƴettooje, cukka noppi mumen. So après ko waɗi fayida ko, waɗi nafoore ko, joomum en naftoro ko, ɗum tan min kaalatmi heen quoi. Ok, ok. Ok, so a haali haala rappuuji rek, kamɓe fof, ko wutte gooto ɓe ɓorni quoi, mais goo fof ene jogii couleur mum. Donc, ittata noon kala kaalɗo haala marque couleur walla haala marque wutte o, goo fof ne jogii droit waɗde réplique. Kadi Man Bour kala ganndu ɗum, anndiri ɗum koye oɗon philosophie quoi. Rap hood oɗon, rap clash ɗiɗon, donc, des trucs kadi pour min, vraiment waɗi affaire o est-ce que quoi, o mawnikinaaki. Eyi, kadi intégralité makko boom, kala ko kaalɗa heen rek, a yawat en tant que jiɗɗo hip hop, en tant que jawɗo ɗum, vraiment, o holliti yimɓe, bon, ko vrai artiste rappeur. DJ Ben à chaque instant ne heewi siftorde ɗum ɗo en ne wiya, en Amérique, won ƴettunooɗo disque d'or, bon, omo neemi heen, jiiɗa boy tokos ari clash mo. Te kanko ƴetti disque d'or, o ummi rek, o clash boy oɗon. Donc, wona haydara, parce que ko das hip hop. Ko wona ɗum ko kadi, mi hokku mon big respect an DJ Ben e Grand H et à toutes les soi-disant chroniqueurs, walla kala kaalo haala hip hop, parce que so mi are son Man Bour deuxième o, son ala ƴettoore. Parce que kanko woni yimɓe mbi omo ƴetto. Donc, il fallait ko hollini yimɓe omo waawi rap sans ƴettooje. Donc, rien à dire, positif, positif, yeah. Parce que c'est un travail en équipe, quoi. Yeah, positif. Ah, ok. Ah, jooni kalen entre clash Man Bour e wonde Wizaby. No affaire o arri, ko tagi Man Bour kalisi Wizaby, kadi ko tagi Man Bour waɗi répondre à 24 heures, haa jooni Wizaby waɗa répondre. Parce que Wizaby ko master class waɗat. Master class 1 yalti. Jooni yimɓe ne mbawi fadde master class 2, wi ko session de freestyle wonat. Way. Bon, mi ara heen seeɗa. Mi yii Wizaby, on waɗi lancé concert makko côté Mauritanie to. Mboɗo anndi ko, mi anndaa ko le 28, mi anndaa ko le 29. Donc, ko contrat o heɓi. Kadi wonaa kanko tan gooto. Hankadi mbiiɓam hankadi ni, game o ko jeu en équipe. Donc, wonaa aan artiste o tan jogii droit waɗde, jogii droit nganndanɗaa hoore ma waɗde décidé, manager ma wonaa kañum tan, réalisateur o kadi ne jogii emploi. Donc, c'est un travail d'organisation, c'est un travail d'équipe. Eyi, heddi o waɗi master class 1, pour min, emin panno so Man Bour waɗi réplique tan, o adda master class 2, master class 3, haa 4, haa 5. Eyi, heddi kadi, so yimɓe kadi ɓuri jogaade, il faut des fois ɓe jouer koye yimɓe, parce que ɗum ɗo, ko en fait ko kamɓe ngañata heen en fait. Heddi kam enen ƴetteten ko temps men kadi, vraiment eɗen panno ɗum. Eɗen panno nganndanɗaa hoore ma gooto e maɓɓe kala yalti waɗa réplique e ɗiɗon fof. No mbimi ni rek, affaire ko affaire de game. Goo fof ne jogii secret professionnel. Heddi, il faut nganndanɗaa hoore ma ƴeewa terrain, trouva terrain mo mbaawata noddude heen yimɓe fof. Par exemple, mbaɗa truc gooto, ɗum ɗo ko mélomane uji jeyi ɗum, ngara e deuxième partie o, taw ɗum ɗo ko yiɗɓe actualité des influenceurs non programmés, taw kamɓe jeyi ɗum, ndenndinaaɓe. Comme ça, après ngona king, par ce que a renndini tan a heewat nombre de vues comme no Mambour ni. Ɗo jooni ko Mambour ɓuri heewde nombre de vues. Pour min ko ɗum rek. Il fallait que ɓe mbatta, ɓe njeerto hakkillaaji maɓɓe ɗi, ɓe ngannda eɓe njogii, ils ont la public divergence quoi. Eyi, il faut ko ɓe ngara ka ɓe trouva terrain d'entente, taw ko kamɓe mbaawi ɗum. Kadi yimɓe hoto critique ɓe de trop quoi, kamɓe artiste uji. Par ce que ɗo game o ko travail d'organisation. Eyi, pour min ko noon njiirumi ɗum quoi, ko travail d'organisation. Yeah. Yeah, donc, e côté oɗon, Mambour e Wizaby, il faut kadi yimɓe ɓe paama hakkunde Mambour Wizaby, bon, Mambour, je vais dire, ko heeɗuno Wizaby. Tagi wiide ko heeɗi Wizaby, par ce que, bon, Wizaby o ɓooyi weddaade tukuuji Mambour. Ɗum ɗon, ɓe toon ngannda ɗum aussi. Donc, le fait no Mambour yaltini effet kotte nde, bon, yimɓe heewɓe, pour kañumen, ko Mambour déclenche guerre o. Mais non, non, gila e projet Wizaby cari ko, o weddorno ko Mambour tukuuji. Eyi, gila e man waɗa gaɗa ma, gaɗa gorko. Donc, Master Jazz One Wizaby o, ɗon min ko nden ɓeydimi ko waɗde confirmé, par ce que mi waɗino heen ɗum ɗo chronique. Ko min ko nden ɓeydimi waɗde confirmé ndekete carrément ma Wizaby o haaldanno ko e Mambour. Donc Mambour waɗi ko réplique, o jaabi. Heddi noon yimɓe ɓe ngannda histoire o to yaari, walla to fuɗɗori, cikka tan ko Mambour donc waɗi attaqué Wizaby. E alors, affaire o yaarani noon. Kadi bon, no wini, Wizaby woni koye, peut-être woni koye tournée, bennes, kadi jomumen jogii ko staff et tout. Mais jaabi, waɗi effet kotte, konko addi jazz makko, Mambour watti réplique, o jaabaaki taw. Te Mambour actuellement to woni ɗo, nana annonce dans des émissions, Doloke, bon, c'est pas, Doloke nana ara. Donc, ina holla Wizaby, donc, wawa rap. Donc, so tawi Wizaby repi, donc, ha mas addi Doloke mum, donc, walla staff Wizaby, Wizaby, so ɓe mbelti koye game ngonɗen, koye jeu, donc, ene waɗi gagnant, par ce que kaɗo haala ko haaltoyte janngo. E actuellement nana waɗa, mais ko haaltoyte janngo, ko haaltoyte parcours aji, ko haaltoyte fof. Kadi gooto fof kadi kala rappeur public mum nana fadi ɗum. Gooto e maɓɓe fof public maɓɓe nana fadi ɗum. Donc, staff Wizaby, hono ɓe mbelsino ha mas adda Doloke mum. Donc, taw kamɓe ɓe nen njaare Jazz 1 maɓɓe, ɓe ngarani e Jazz 2. Donc, ɗum tan ko kaalami clash o. Mais ko affaire goto mo nganndanɗaa hoore ma kadi aussi, ko je valide, yimɓe heewɓe nana tan mbiya mas ƴettoto. Mais so en ƴeewi Jazz One, Master Jazz One, Wizaby o, donc ƴettiima, ƴettiima, nan haala heddo, bon, hay so tawi ƴettooje, des fois ƴettoto ɗum koye d'autres langues, ɗi ɗum, mais heɗo annduɓe langue uji ɓe, donc, ene nganndi carrément ƴettiima, no ƴettiri ni, mas ko noon ƴettiri. Donc, kadi aussi, hoto mbaɗen blâmer artiste uji e côté toon. Donc, ɗum ko ɓeydanmi heen quoi.